سورة الملك مكية 30 آية 30 آية بسم الله الرحمن الرحيم وي سمورنا هذا سيد كيودنا هن وياما سمورنا نندر القرآن ko aaji tafana joomum nyande yawmal qiyamati ne jaltin be jeengol nan wal janna dum woni tabarakallahu ene hen kadi so may do wadama e qabri mum so malaikaaji di njuri koyde be biya alana on do laawol sabu odo mo hewno juurde o mo jangal so malaikaaji njuri hoore den nanga yo on ngara do laawol sabu hewno jangirde ni tabarakallahu o wi kayre deftere nde eni simore eni yernani aɗore lette Allah ko tawreta non ndi wiyete to o wi suratul mulki kala jamgo ɗum e nder jamma ene wayno o rewi Allah o jurnima e moƴƴere ela sallah sallam wi mi yiɗi no kala julɗo tawni huñi tabaraka leydi ɗin woni tabaraka to wi senima mawni alladi on biyadihi ene pirlita gol mum almulku sultan almulku kulete laamu e hattan wa huwa kanko o ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katan alladi on khalaqal mawta takko mayde wal hayata o tagi gurdam andi mayde o wi e gurdam koko taga o wi mayde mbaadi mu way kono jawdi di ganduda mbandi gallaji kala ko wirti e kala ko hebi hendu mum mayat gurdam non taga e mbaadi puccu ndew caaju won jibril waɗɗino won annaba e maɓɓe to taagal puccu ndew aɗa jibɓe taw koye puccu ndew ɗum mbabba yettaaji mbam puccu kala ko wirti kala ko wiɗi wurat kala ko yeɓɓi wurat ngurɗon puccu wonko samiri yo nangino leydi mum wejje ngaari kanne ha ngaandi hooli woni kalagal mawta onko Allah woni takma may wal hayata o tagi gurna Allah wi rabbi ni ko liyabluwakum ha o jarriba on e gurnam mon ayyukum holko e mon ahsanu qawlan amalan dal o huwa al azizu kanko woni kolɗo e laamo al ghafuru jafotoɗo wonande tub alladhi on khalaqa mo ganda kañum woni tan o sab asamawati asamanuji jeeɗi ɗi baɗan ɗi ganduɗa ko ombodiraɗi yoga hen ene fawi e dow yoga woni hen asamanuji ɗi ko jeeɗiɗi a faami Allah baɗɗo noon o wiyete Allah jangguino asamanuji ɗi e asman gadiɗo ko bempeɗi ɗimmijo o ko kange danejo tatiɓijo o ko jamɗe nayiɓijo o ko kire aywa joyiɓijo o ko haalis danejo jeegoɓijo o ko kange jeeɗiɗi ɓeyo ko kange yaqut hakkude asman jeeɗiɓe e wirgalloji ko ladde to banggue annaraji o wi Allah wi ma tara ayyani fi khalqir rahmani ayyata ayyani a jogorani yiide fi khalqir rahmani e tago Allah e ko wana ɗum min tafawutin e daɗɗodiral e huude ɓurdirani ko Allah tagi ko alay fof ɓuri ko ɗum ay hunde fof foti kala jiiɗa juuɗe ɓurdiri ana won hen won hen ko sellani cooloji mbi kala do jiiɗa dosɗiɗi ɓurdi tan hen ñawdini hen ene nande gongono ma anani o wi anani farji il basar ruttu ndarɗe ma fewde asaman hal tara bele ma yi e asaman min fodiri ceeki ƴeew bele ruttu ndarɗe ma e asaman bele ma yi ceekol ne hen eso peesi marji il basar ratti kadi ruttu ndarɗe karratayni laabi ɗiɗi ƴeewta sa waɗi noon yanqalib ilayka rutto fewde ma al basaru ndarɗe ɗe haasi an eɗe koy o huwa hasirun eɗe taƴi kala jiigol ga bonande Allah wi wala qad zayyanna wallahi min cudri as-samaa saman ad-dunya aduna o bi masabiha e koode min tagiri min cudri asaman o ɗo koode wa ja'alnaha min baɗi koode ɗe rujuman ko beddorɗe li shayadin waɗande seyɗeniji so tawi wujjinan anani wa a'tadna lahum min pewdi min keblani masalan anani seyɗeniji ɗi adaba as-sa'iri letto kuɓɓoje
وللذين كفروا أنا وارد بين يدي بربهم جوم أنا وارد عذاب جهنم التي تجمل وفي سنبصنا المسير لتوسط جهنم إذا ألقوا فيها ستوي إبدام جهنم سمعوا لها قننا جهنم أو شهيقا ويتكاتل نبب هاتف تني قننا جيمل أنا هاتف وهي جيمل تفور إنقل فتح تكواد إنقل إبا تميز إنقل إبا فالتاري إندر سيكال من الغيز تبو تكل إن تكني هفرد إنقل تكني هفرد إنقل وني حرطان كلما ألقي فيها قال نودع جهنم هي فوج دنتر سألهم نامدو بخزنتها ريانو جيمل ملكا جيمل نامدو ألم يأتكم نذير بجيتنا وأرانا إمو أمنا بي الله جيتنا وندو لفتها إن هذا أنا بجيبل بلا أن أرانا إمون قالوا بنجابوا ببلا كي قد جاءنا نذير أرينا أمن جيتنا كنا فكذبنا من تنك بكالكو وقلنا من بي ما نزل الله كي جبنا من شيء أهون من بيبي إن أنتم وناني أنن إلا في ضلال كبير سوانا أنن قولي أمجر وأمجر نقول أنقولي أبي أنوان ياما إن جمتنا كانوا حالا إن أنتم إلا في ضلال كبير توقع ملائكة جديد كوين بيبنا إن أخبروا بالتكذيب سعاني هيفن بيبنين إن جمتنا توقع كم إدين وأن يكون من كلام الكفار للمدر إن جمتنا كان توقع كم هيفن بيبقالة كوين مدر إن أنتم ونانو أنون ديك إخوانو دون دوم إلا في ضلال كبير هيفن بيبقالة كوين وقالوا كم بهيفن بيبيت جهنم لو كنا نسمع ستوي من ناس نوم إمنا نونن إبامقل سإمن بامن أو نعقل والله ستوي إمن جوجنا حق الله ميجوكو ما كنا من لا تسنوكو في أصحاب السعير كويناتو بجيب من جيته أي كيفيرو إذي ودوك كانغارو ونونك ndeke kefere wiyataake ne jogi aan biiɗo kefere ne jogi ko awoni kangal ene jogi rewata ko Allah kefere wiyeteke ne seeɗ keɓe pewnata ordinateur uji ko keɓe pewnata portable ko keɓe pewnata autoji ko keɓe pewnata avion ngaji ko wona ƴoƴƴe ala ko sebde wiyete kefere wiyeteke ne seeɗ so neɗɗo jogi rewat Allah mo rewani Allah wiyataake ko jogi wiyete kangaɗo coɓ mo anda ko waɗata bumani kamɓe ɓe girri keɓe hagano ɓe gonnode ke e mbi law kunna so min laatinoma to aduna nasma'u emin nananno nanɗe jabgol pamgol aw naqilu walla emin joguino haqqillaji miijogol ma kunna min laatotonoko fi ashabi koye wondiɓe as-sa'iri ngol ɗo jeygol Allah wi fa atarafu yew ɓe girrima bakkatuji aywa fa atarafu bi dambihi ɓe girrima bakkatuji maɓɓe holɗum kono nafoore ala hen suruqan goɗɗal wodani li ashabi as-sa'iri wonande joomi فوضا لهم عن رحمة الله إن الذين يخشون ربهم بأن أنغنودا إن كل جومن بالغيب إبرنال إن كل الله توجياني هيدر إن أفتي الله توجياني هيدر أن بيكم ستبي بيني إن بيقولك كل الله على كوي كل الله ما على موي أو سناتي دسولو كنيم غوت كل الله تو نكتاتي بولو لولدا ene hule Allah fawata hule Allah ne kono kala de neddo hule Allah ne lahum ena warani ben samma wasiratun kafrangal wa ajrun in jabti kabirun kafirate de bino ebe kala ebe nyaha ɗum garani hen mataw aɗa Allah o nandi aɗa jeeɗo asaman o nandi ngari ñuɓuɗe kalɗe tesi guilo nanani Allah wi wa asirru so on jiɗi cuuɗe qawla kon konngol a wiide ha ruuɓi so wiiɗi pellini
son cuudi mboɗanan son peñi mboɗanan ayyo mon innahu sabu Allah alimun ko ganduɗo bi dati suudi ko wone pecce ganduɗo ko wone ɓernde fa kayfa bima naɗaltum bihi ko kalɗa koko haalatake ganduɗo ko wone ɓernde ma ko miijiɗa a haalaki ni sa a haali ka e on kam haalatake andi aya o mbiɗen ciyarti ko hefenet ɗum woni aya o sababu muɗum annal mushrikina qala ba'duhum li ba'di joga mabɓe gone wiide yoga asirru qawlakum la yasma'ukum ilaha muhammad cuuɗe konngol mon haɗe Allah muhammad o nande ko kalaton Allah wi asirru qawlakum awi jaru bihi son jiɗi cuuɗo son jiɗi peññino innahu alimun bi dhati sudur ala ko noon ya'lamu Allah ni ne andi man khalaqa ko tagi aha Allah ne andi ko tagi o huwa allatifu kanko woni newiɗo e gandal makko alkhabiru kumpiti faame ala ya'lamu man khalaq bele Allah anda ala ya'lamu bele anda man khalaqa ko tagi o anda ɗum sabu huwa kanko Allah allatifu kanko woni newiɗo e gandal makko alkhabiru kumpiti woni ala ya'lamu man khalaq mbele kanko Allah ko anda yantafi istifham inkari fa huwa nafyu min nafi mbele Allah kam anda ko tan mun ko aa ko man والذي كان كون أن جعل لكم الأرض بدن الليل ذلولا ko eltadi adayha hen beliri ala fatako allawi famsu jehe fi manakibiha e bangeji leydi allawi wakulu nyame min rizqihi e arzigi Allah ko ilayhi ko fewde Allah annusuru woni duttugol ummarade e gabriji woni masalan chattugol ko ilayhi nusur o wi ka goko goto wi qataratu an abil jald وي أن الأرض 24,000 فرسخ وي أدنى أوليد دي فوف وجناج نوغاس إني فرسخ بالي بهن وجناج سبوين كو بالي بغوني هن وجناج جيرتي كيدي دي ايوا مثلا كو رومي ينكو بغوني هن فرسنا بف وجناج تات ارا بندو وجنره تن غوني هن هاودي نوغاس ايوا اني وجنره فرسخ وني أدنى الله woni noon anani allawi amintum walla amintum mbele on kooloto man fi samaa'i e on gonɗo e asaman hattan mum e doole mum oɗon kooli an yahsifa bikumul arda nde on monnirta on leydi ndi mbele onon wonɓe ɗo e leydi heɓe oɗon kooli gonɗo dow asaman e yamirta mo ene yoola on e leydi yoolo ɗon maayo fa ida hiya jiya leydi ndi tamuru edi dilla edi ɓamto dow mon tan ha maayo am amintum walla on kooloto man fi samai mo ganduɗa ene asaman wona kanko gone wona kanko Allah woni asaman de ko hattan makko e laamu makko woni asaman am amintum bele on kooloto man fi samai mo ganduɗa ene asaman hattan mum ene asaman doole mum oɗon kooli an yursila ne neldata aleykum mon hasiban kaaje wara on oɗon kooli to koole de Allah yi fasata alamuna mo on gandu so on jiilete kayfa nadiri holno latori jeetin ko mbele ko gomo walla wana go
ولقد كذب الذين والله فنين بين من قبلهم أديب بإلج فكيف كانت يوم لا تنكير جد نكالكير يوم كالكير أولم يروا ملك إنجيان إلى الأير فيودي فوقهم بند دوما إن بيا صافات إن برت بيجم من ويقبضنا إن تمت بيجد إن برت إن تم الذي سيبرتي أسأل تمي بوب ما يمسكهن جعان إتون إلا الرحمن فوانا حتى هنا نعى إتون حتى فتوي أبيهم يوي هيودو أيضا جعان سونا حتى سنير حتى الله يلتين فور أبيهم مليت إنه الله بكل شيء كله يهون بصير كوجيو الذي أمن هذا الذي فولي أون من غندنا هو كان جند لكم ولي بالله مؤمن والله هل بالله مؤمن والله ينصركم هو جند لكم بالله هل أون بالله ينصركم مؤمن والله من دون الرحمن كوانا الله فالكادنا أن لتتوانا الله رنجي لا ناصر لكم إن الكافرون وناني هفرب إلا في غرور سوانا كوي كونت سيدارتا وندي لتنغرتا أما هذا الذي والله لأون يرزقكم وإن أرزقين أن إن أمسك ستوي الله ننجيركه أرزقهم سألا أداني توب هل غرزقين أون لا رازق لكم غيره أنغلا غرزقين كوانا بل أتني لجو وندونيما في عتوبين موني في نار ونفور الدب دقون أفمن يمشي مكبا قولي وسيأتي أون مؤين يها إن هبي على وجهه يسمو مؤين يارا يسمو هورين جنتا ene yara hoore koydene koyni dow jaarowo hoore yati oɗo ahada bele oɗo ɓuri fewde amman yamshi walla ɓuri fewde ko mo ene yaha sawiyan ene fotodiri ala siradide lawol mustaqimin poccugo jaarowo koyde ene darmi koyde mumene yaha e jaarowo hoore hoore ɓurɗo fewde jaarowo koyde de abdu juɗɗo tefere mona goɗɗo قل هو الذي هو اليوم قل هو الذي أنني هو الذي أنشأكم كان كوني أن تقضوا أن وجعل لكم السمع وودني أن ننت والأبصار إبت والأفئدة قليلا فمدين ما هاورو فمدين هاورو ما هاورو فمدين تشكرون فمن تتقى ina famdi ko mantuɗo ko Allah tagi on ko tagani on ko ina famdi ko mantuɗo qul huwa alladhi zara'akum wi kanko woni tagɗo on fil ardi e leydi ko ilayhi ko fewde makko tuhsharuna dutteɗon hasboade wa yaquluna anani kamɓe hefereɓe ɓe mbiyana julɓeɓe mata hadha al wa'du nde ɗo fodore ummital holde in kuntum sadiqina ɓayde on laatima oɗon gonɗi qul wiɓe innamal ilmu ay gandal arde darga indallahi koto Allah ko innama ana aymin nazirun komi jertinomo binu peññinɓe jertingol falamma ra'awhu nde ɓe jii lefteɗe caggal mobru zulfatan ene mallina si'at qawlina wujuhu jeese alladina no ɓeet kafaru ɓe ganduɗa ene yeddunoɓe ɓe jeese mbi kuro nde masalan mobru ndu gasi darga dari haggandi ñawore waɗi wiya pokkite ɓe jii lefteɗe jeese mbi kuro si'at wujuhu lladi ɓawli jeese ɓen kafaru ɓe ganduɗa ko yeddu waqila wiyanaɓe malaikaji denoji jeygol ɗi mbi haza ɗe lefte allazi ko ɗe kuntum bihi ɗe laatino ɗum taddauna oɗon nodda yo ara mbiɗon on ummitintaki gasi قل بي أرأيتم قال نيكم إن أهلكني الله ستوي الله هلكي كم من مماي ومن ما يجول بغندو بيبوب الله هلكي من أو رحمنا والله ستوي الله يرمي ما من وبكي من ليبتاني من أنا كم فمن يجير الكافرين قال دندو وكافر من عذاب ليبتاني من جوابهم فايدة قل هو الرحمن كم دون الله آمنا به من كمين وعليه كيما توكلنا من بكر الذي فتتعالى بنا مؤمن سأنجيلت من هو من في ضلال دون مجرم دين فين نلال الذي فتتعالى أنجيلت مؤمن دون من قرب وانده قرب وانده وانده فين بينكم من والله قل أرأيتم
قال نكب إن أصبح فستوي واتني ماؤكم ليوم الأبد بام جرفا من إتالي من جرفا سيواتني غورا إلي بيبي إنا تليدي ليوم هاي تقل ليوم على إليدي فمن يأتيكم بماء ولي أون ما إنا أبدنا بمؤمن بماء ليوم ما إنين كيولا والقدنا وون سن ليوم من بام بيبي والقدنا وون ليوم ودن جيكي قدو لا يأتي به إلا الله تعالى أدرها سبحانه الله جون فكيف تنكرون قال نجبتن أن يبعثكم وند أمواوي أمتنت تجي ويستحب إلى أن يقول القارئ قال جنبه وسأيها فمن يأتيكم بماء معين يوبي الله رب العالمين الله جيد بالله كما في الحديث وتليت هذه الآية أودو آية درستاب عند بعض المتجبرين لو يوغا إهداب دي الله هدي إن توانون آية أو جنگتين أون وي تأتي به الفؤوس ستوي الله بيمنين ديمم من غد جنب والمآويل بيكوج من غسا من غد ديم هيدر سيانو ديم كو جيو nde o wi non fa dhahaba ma'u aynihi tan diyam gita makko yeki so wub yo jew goddo wat faman yatiku bima in ma'in Allah nabi ndiyam gita makko o wumi joni yo jew wana wino ko pikku yo pikku giri de o jew nde o ma yallaw نعوذ بالله من الجراءة على الله إذن مولي الله يسوس دي الله يسوس دي آية الله سورة النور سمارة لكم نبيته مكية اثنان ولا 52 آية وشفان إجوي إدي آية بعض السير والأخبار جوبنا السيرة خبروت لما خلق الله الأرض وفسدها 7 أرضين الله تجليد لي ودني ليل جيدي بعث من تحت الأرض ملكا الله نلت ولس الأرض ملكا فهبط إلى الأرض وتلي إليه حتى دخل الأرضين 7 حتى دبرها هاوناتي هاويتي ليل جيدي وتونغي ليل ودي نو فانتو بينغ تارو هودني تاند الله تجليد ليل جيدي دي ويتي ملكا الأرض تو تلي كويدي مumdi ha jeedi bi fengirno nangirno leydi ndi ponto nangi sabalal ni joni on kanko malaika o fengi leydi ndi falam yakul li gadamay ha mawdi o qarari koyde den donkido dari Allah jippini to firdausi sawran aljanna bete do firdausi Allah itti ton ngari ngotiri ngari ndi 40,000 qarni ko capande nay ujunere Allah wa 40,000 qa'imati capande nay ujunere magalan fayda wa ja'ala qarara qadam al malik ala sananihi koyde magalan malaika o fawde ujere ngari di do di فلم تستقر قدمه كويد دي دونكي دارade ƴuɓere nde kanko maleka Allah nangi yaqutul khadra kan bulaga min a'la darajatil firdaus tudum tawde darajuji kan fil aljanna firdaus rizha masiratu 500 sanati hayre kan ne tekke dum en yaare ne dubu temede kon kende kan ni tuubi tekke ni mayrita sadi di taccuden temede be hitande jahas o ƴetti masalan men kelde ne kanyo o fawi dum e dum juugere ngari ndi tuggude juugere be feedu no turen gadino فاستقر عليها قيد دريها وقرون ذلك خارجة من أقدار الأرض قال لي مثلا أنا ندي نغاري دي أنا يلتي دوليتي ومن خارها في البحر كنده قد كنده باوي كوي جيج فهو يتنفس كل يوم نفسا قال نيلوم أنا فوفا غوتو فإذا تنفس مد البحر ستوي أتري فوفا غوتا جا جيج او بيدو وانا بيرس بيدو بيرس woni gejo yaha hakkundo e jeere sa yehi hedde geñbe foni jeeɗu sendu fofti fofa angma tan gejo kadi rutto kala gonɗo sara Dakar gonɗo Dakar sara geej ene yeeɗu yala fo jeeya geej ɓeydo haɓo jeeya rutto ko fofa anko tan ko yiɗi foti joni falam yakul li qa'imi sawri qararu ngaari ndi koyɗe ɗe donkiɗo dari فخلق الله صخرة الله تجي هاير ووتر كغلز 7 سماوات فد تكيني أسمانو جيدي فد تكيني ليدي جيدي هاير نين فوتي تكو
جونن كويد انغاري دي فاستقرر قوائم الثوري ايوا مثلا كويد انغاري دي دري وهي الصخرة التي قال لقمان لابنه فتكون في صخرة اي هاي دي لقمان ينو بيم دي كو دي دون هاي وون فلم يكن للصخرة مستقر هاي دي رونكي دو دري فخلق الله تعالى نونا الله تغليم وهو الهوت العظيم ونليغال مانغال فبدا الصخرة على ظهره يتي هاي دي فاوي باندو مثلا هاني دي كيتي ليغو غوتا وسائر جسدي خالين كو هدي كو على كو ميمي دو هايدا tekkeni asamanuji jeedidi tekkeni leyɗele jeedidi waɗa kaaƴal gotal fawa e keeci lin o keeci ki tan kaaƴal ngal fawi ko heddi ko ay rememani koɗe limu nana bona de yew ndaw koyew ndaw subalɗo dañiɗo mayde wal huutu alal bahari lingu woni koye maayo wal baharu ala matni rihi maayo ngo woni koye dow keeci masalan hen wal rihu alal qudrati hendu ndu koye hattan Allah qila kullu dunya bima alayha harfan aduna e ko woni mum fof ko bangel ni qala lahal jabbaru subhanahu wa ta'ala wa tanazzaha Allah mo senade wodani masalan cerido bawdo moƴƴo o wi leydi ndi koni won tan fa kana leydi woni Allah wi nun Allahu a'lamu bi muradihi so en jari gol ko wal kalami mi wondiri kudol baɗon tarikal kudol bindowol ko woni e ko jogori wonoyde wa ma yasturuna e ko malaikaji ni binda ma anta wanani an muhammadu bi ni'mati rabbika e ni'ma joome bi majnunin ada woni kangal a wana kangal wa inna laka wadan ma la ajran jobdi ghayra mamnunin di wana tajudi wa innaka alla ala khuluqin hada dine mo ganda azimin maw fasatubsiru ma yi kambe no wi siwuno de jiya bi ayyukum maftunu wala mon kangal be andu bele fa an walla wana an inna rabbaka jon wa kanko de a'lamu kanko buri andude man balla mo ganda on majjude an sabilihi gadine o wa kanko Allah a'lamu kanko buri andude bil muhtadina e fewobe Allah wi kanko buri andude dum non fala tudi ilmu kadhibi ko dokto fennude waddu be jidi kambe beedo hefere lawtidi hinu hanino anewima ayidi hinuna be ne wono mabbe jinno ko gona newido be ne wono ma kono an hoto wadande dum wala tudi hoto dokto kullu halafin kala gondowo gondole penal kewdo wonde fenade mahilin mo ganduda ko koydo hammazin nyohowo gaybinowo yimbe tan masha'in kewdo yaade binamimin ene sastina kewdo yaade ene rendina yimbe manna'in kewdo hadde lil khayri modyen mutadin toñowo asimin kewdo bakka utullin mawdo dote baada zalika so deedo sifaji fof benni zanimin ko deedo do alabama ko to dofto baado ni ko to dofto kewdo wondirde fenade mahinin koydo hammazin biñowo mo ganda ene biñana ay biniriyimbe hunuko andon joom biñita baɗo wonon gay binirowo yimɓe hunuko massa'in jahowo bina mimin sabu saskinte ene rendina yimɓe manna'in lil khayri kewɗo hadde jam kala moƴƴere ne haɗa yimɓe wadde waɗata yamirta yo waɗe muutadin kewɗo toñje asimin kewɗo bakkar utullin mawɗo dote baada zalika so ɗe geɗe fof ɓenni zanimin ala bammakko one moƴƴi nde rasulu sallllahu alayhi wa sallam nde o haalata ɗum ɗo nde kefeero gooto kuɗaaɗo nen wonno ɗon ene wiya Walid ibn al-Mughirata ko on ɗon Allah sifato kono nde o haali nde Allah haali haalata nde kanko mo anndi hoore makko kono heddiɓe ɓe paamani ko heeɗi haalata ha gasi o faati galle makko o tawi makko no jooɗi o wi yummakko haalanami gonga walla mi rematano makko yummakko holɗum o wi Muhammadu Allah makko o sifiima e am sifiima sifaaji jeenayi kanji fof mboɗo anndiri sona hen goto ko wi ko fof mboɗo anndi ko min
ko men ndiyam tan yo mo ka jango tan dum ko ni ko mbaɗaji ko gonga kono hen goto noon wona gonga hen goto mbaɗandi wona gonga kalanami noon so tawi gonga bisimi so wona gonga mi yoɓoma yumraɗo wiyol ɗum o wi komi deerat o yi tawi ko Allah de tawi ko Allah de ko noon bamma ene jogui jawdi nde wonno kanko ko jontanoɗo e Makka kala Makka batu mbaɗowo galle makko waɗata kala batu mbaɗowo tawe kala ko watte e fewjete omo tawe ɗin de ko ɓe ganda ala baba ande kam so ala baba ala martaba joni yumraɗo wi bamma ko jontare wuuri he wonno te kadi ko joom jawdi te o wona gorko gandumi so maayi jawdi ndi bonat gayna ko bamma gueloɗi ɗe wonno ɗon min jiidiri hen dañaɗa mbiɗumi ko deɗani laaɓa tawata Allah laaɓidima to eyyi ko ñande hen o andi o wonani dekete o deƴƴi noon pour o sutura tan ko deƴƴi nde wonno Allah wiyani kalde deƴƴiri noon Allah wi mi ɗacciranimo noon mi ɗacciranimo noon Allah wi holko murtinimo an kana pourtan o laatima zamaɗin ko joom jawdi wa banina omo jogui ɓiɓɓe wiyama omo jogui mam ɓiɓɓe sappo worɓe ida tutla alayhi ayatuna so tawi dursitama e makko qur'ana amen qala o wiya asadiru ko penale al awwalina adinoɓe tan Allah wi on ɗumtutande e ɗi mum faman o wi so nafihu mani jawno alal qur'ani dow hinere ومن جلم وقول هنر سنتيمه من جلم على الخطوط هنر هذا أنت تفهم ما من موجود كنا عندنا كل هذا كنا نسنتيمه هو تبومات في هذا الوقت كنا نتقي هذا الوقت وربا نرى والد بدر وهذا جوده تقيه عندي وعند كم عند كم سنتيمه لكن هذا هو yang ketemu salah walad fi aljanna di dera nata hadi zeyina majan kam allawi inna minan balawnahum min jarribi ma makkanaɓe min jarribo amame ɓe kokke heege kama balawna hono no min jarriborino ashabal jannati jomiraɓe guesa en ido aga samu tuma nde ɓe gondi ɓe mbi la yasri munna hama ɓe coñ guesa ba musbihina sahande ɓe fini subaka ɓe taƴ ɗum andi wiyama ko ɓeɗone ko joom guesa en ba mabɓe so tawi coñal yonti watta ko jeyno yeyna e wuure he hande mboɗo dawri coñal miskine fof yo ngal kala ko hendu liɓi ko miskine ɓe jeeyi kala ko neɗɗo soñi diwi ko miskine ɓe jeeyi ɗum babiraɗo wiyanno inde babiraɗo o mayde noon woppiɓe keɓe tata ɓe mbi enen noon sen mbi eɗen mbaɗa ko baba waɗanno ko en kawrani hen sabu kala ko hendu liɓi yo miskine ɓe naw kala ko coñɗen diwɗe yo miskine ɓe naw nden sirani mbaɗe feere tan jehen coñin taw hay goto sinani ɓe goni noon ay ɓe goni ɗum woni noon lasir munnaha musbihir wala stasnuna nde ɓe gondata nde ɓe ittitina ɓe mbiyani so Allah jaaɓi faɗafa alayha wangi e guesa ba ɗa'ifun bangotoɗo min rabbika ummarade joome o hum na'imuna eɓe ɗani joni noon Allah nde ɓe kaali ka haala Allah ɗacci ha jamma tan wurte guesa he jeygol duppi guesa ba haɓa laaɓa fa asbahat ko wakkili kassarini no jamma niɓɓori ba ɓawli ba wi korom ba wonto ƴulɓere joni noon eɓe ɗani jamma weeti subaka ɓe yiɗɓe yaade soñoyde fatana daw ɓe ɓaaƴodiri musbihina saha pinal subaka olde ɓe ɓaaƴodiri mbi ani ko duur
ndewe ala harsikum to ngesa mon in kuntum saariginina tawde kon soni tawde kon taƴiwɓe ngesata mbaɗe feere ndawon law o hum yatakhafan ɗalaguɓe jeehi o hum kamɓe yatakhafatune ɓe cuuɗodira o rewa ɗo o rewa ga ɓe mbasi yaadude haɗi wiyeɗe koye coñal ɓe goni o rewa ga feewi hedde banggue camarade o rewi ga feewi hedde banggue mbiya o rewi ga feewi hedde banggue sincu ɓuurata no ɓe yilirde holko ɓe mbaɗiri noon allah yadkhulanna hal yawma aleykum ɓe mbi haade nadde e moɗon hande miskina haade miskina nadde gesa ba wa gadaw ɓe ndawi ala hardin e hadde miskineɓe qadirine ɓe cikki eɓe kattani ɗum eɓe cikki hattande hadde miskineɓe eɓe ndawi e sikkude hattande hadde miskineɓe nde ɓe jeehi ɗum woni wa gadaw ɓe ndawi ala hardine hadde miskineɓe wonde qadirina eɓe cikki keɓe hattande nde ɓe jeehi falamma ra'aw ha nde ɓe jii ngesa ba eɓe ɓawli eɓe wi kurum qaalu ɓe mbi inna la dalluna enen ke en majjuɓe de enen de en jiitali lawol enen ke en majjuɓe de wona ba ngesa woni ngesa ba inna la dallun qaalu falamma ra'aw ha nde ɓe jii ngesa ba ene ɓawlini wi kurum qaalu ɓe mbi innano minen kay la dalluna walla innano enen kay la dalluna ko en majjuɓe ba wona ga wona ba woni ngesa men de ken majjuɓe lawol ɓe ƴeewi ha fati ɓe jii ladal ngal ɓe jii kooce ɗe ɓe mbi o ko baade babi bal ɗaccu kay enen kay ngesa men tigi bal ɗaccu kay enen nahanu enen kay mahrumone ko en haɗaɓe tan ko mbinoɗe eɗen gamba miskineɓe hoɗum ɓaddane haɗede bangesa qala awsaduhum ɓurɗoɓe moƴƴude o wi alam aqul lakum beele min mi wiyano on lawla tusabbihuna ko haɗi cubihi noon to Allah tuuba noon Allah mi wiyano yon cubihi yon pok mbiɗon ko qaalu ɓe mbi subhana rabbina senade wodani joni men innano enen kay kunna en laatima zalimina ko en toon fa aqbala ba'duhum huccidiri yoga maɓɓe ala ba'dina yoga yatalawa munene yigodira qaalu ɓe mbi yaha waylana halkare kay wodani min innano enen kay kunna ɗaafina halkare kay wodani en innano enen kunna en laatima ɗaafina ko en dawɗe asa rabbuna yama joni en an yubaddilana o wossitano min hayran minha ko ɓuuri moƴƴude e ngesa ba o wossitano en innano enen kay ila rabbina fewde jomen kay raqibuna ko en rerɗuɓe enen nderɗe moƴƴere li yakbala tawbatana beele o jaɓa tuubu ɓen wa yarudda alayna hayran min jannatina o rutta e meɗen ko ɓuuri moƴƴude e ngesa men ba ruya annahum abdalu hayran minha wiyama noon ubdilu hayran minha abarama ɓe lomtinanama ko ɓuuri moƴƴude e ngesa ba ɓe lomtinanama ɗum kadalika ni de allah wini al adabu o wi ni woni lette wonande ndundiɗo yamirore Allah kala ndundiɗo yamirore ko ni woni lette mum wala adabul akhirati ay lette l'akhira akbaru ɓuuri mawnude e lette aduna law kanu soɓe laatinoma ya'lamuna ɓe gandi so lette aduna ɗe no mbayni lette l'akhira ɗe ɓuuri bonde ونزل آية قرأوا تبقيك لما قالوا إن بعثنا نعدا أفضل منكم بميسة تبي من أمتنا ما من دوك كبير مجد أكون دوك رنكو تبيرون الذي إن للمتقين أنا وادني هل بالله إن ربهم تجومن جنات النعيم الجنة جنيمي أفنجعل المسلمين الذي من بدن جلب به كالمجرمين نبندج من كار جلب به ومن دوك بندج ديكو من دوك جلب به الذي بتادو ما لكم كهبي أن جاوتا كيف تحكمون كنياوتا دنياوات بند أم أتني لكم كتاب أنا وادني أن ما تو دفتر جبنا فيه أمم تدرسون عند أولن جنگا فيه تدرسون فيه أولن جنگا هن وند إن لكم أنا وادن فيه تون لما تخيرون كتشوه أم أتني لكم ما رن وادن أيمان أهديج علينا إدو أمن بالغة لننا كقولي إلى يوم القيامة هانيا لو مدر إن لكم أنا وادن أن وند لما تحكمون كنيا وانتم قيرون صلهم نعمل أيهم بذلك والفوء المقيمون زعيم
أنا غنى كفنوني زعيم والدفل والدفل لهم أم أتني لهم أنا وارني بما أنا بما إلو شركاء جنبه ما هو يجيرون دي ومن لا أنا كارا نبي إنقول كونغول أنا دفني لهم فليأتوا أنا فليأتوا بشركائهم يبنغب دون دي بما دفني لهم إن كانوا صادقين أيضا لا تنئلهم يوم يكسفوا نيلاو ما غندا إنهم كانوا صادقين كفر نيلاو يوم القيامة يوم يكسفوا أنصار نيلاو يوم القيامة ألم أحد إليكم وامتازوا يوم أيها المجرمون كلهم نيلاو ويدعون كم بهذا بولا نافقين بنود إلى السجود فيود سجود امتحانا لإيمان أجر فراد لمناكم كانوا فلا يستطيعون بكتنتا تسير ظهورهم أبدا كي تجد بين أمبود فبيهن خاشئة إن يرجلي إن بيت إن أنانيدي إن إلتي ولا بيا إن هوي أبصارهم كتما ترهقهم إن ميو إما إن بيت إن ناتر زبدة كوية كوية sabu wadara kanu elatino yuda awna ebe noddeto aduna ila sujudi fewde sujudi e wal halu hum salimuna on saha yokisi on saha ebe gondani haydara en bennu julebe colo jul allah wi fazarni woppidam wa man yukazzibu on pennude bi hadha al hadith e do qur'an nde do yewtere pennude qur'an woppidam muta woppidam fazarni wa man yukazzibu bi hadha al hadith أنا ومن يكذب بهذا الحديث وندج عند يوتر فاهمين ده فاهمين بسم الله الله سنستدرجهم أمين أنجر بسيادة من حيث لا يعلمون ددن غندسا وأملي لهم مموننا إن كيدي أي فيرمنا متين النتيد سمين أنجر على أبتش قول على دي أم قتلوا تسألهم ما توعان محمد أدنى أقول إكو كالا تابكو أجرا جب وهم كم من مغرم أي يبدن مثقالون إبه تدينو ما رأوا موسى مبكو جبركو دم هزب قنقل أم قتلوا ما عندهم الغيب إبن جي برنال تلوه المحفوظ إبن بنتهم كبجي وهم يكتبون إبن بنتهم كبكالا ركو فاصبر من لحكم ربك وننيا ورجون آن الله نيا مدفو ولا تكون هتلاتو آن محمد كصاحب الهوتر وين جوي لينغو وان سكيرنو ان هنيو نو النبي يونس اذ نادى ربه تمن انود جومك وهو مكوم او متتكر اريد لينغو لولا انت تاركه سنه وانا الله هبتوري من نعمه من ربه امراد جومك لنبذ بالارائم او بدس كراج وهو مذموم او ادكو نيغا لكنه رحمه الله نيرمام فجتباه ربه جومك جابي انا الذين النباب وجعله أولاد من الصالحين قوم الأجياء وإن يكاد الذين كفروا لا يسبقونك بأبصارهم وهذا آية ومي وجبي فليس المراد أنه يصيبونه بأعينهم عند التنبيه فلذلك كتنا نلاد الله جزء هو من الجزء أن يعمل نلاد الله يقول فليس المراد أنه يصيبونه بأعينهم أنا أعلم أنه جزء مجد كما يصيب الآية بعينه ما يوجده ألا وإنما المراد أنهم ينظرون إليه نظرا شديدا بالعداوة والبغضاء ebe ndaarde nelaaɗo Allah ndaarde mettude sattude ndaarde nganndi ndaarde tikkere wa hada ma masal mufassir alayhi wa qila wonniɓe ali ala aradu an yusibuhu bil ayni wiyama ni keɓe ndaaratamo ko ɓe jiɗi ko nangirde mo yiitere nde fa nadara ilayhim qawmun min qurayshin won heefereɓe qurayshien-koɓe ananiɗe ɓe ganduɗa ko mujarrabatu isabatihim ɓe ganduɗa ko sukuñaɓe gandira enen ɓe sukuña andiraɓe cukuñako ɓen ɗon ko ɗum gandirano ɓen ndaari nelaaɗo Allah fa asamahu Allah wa hamahu Allah renimo min a'yunihim gitama falam tu'sar fihi gite den donki battinde makko kanko nelaaɗo Allah Allah yi fa nazala wa zakara al ulama wa anna al ayna kanat fi bani asad min al arab arabe fulbe en biya bani asad en ben don e wadno leñol goton tan ko sukuñaaɓe yaroɓe jijam onon ɓe yaroɓe jijam anani
وكان إذا أراد أحد منهم ستوي قوة مبيدي أن يصيب أحدا في نفسه أو ماله جوع نفسه 3 أيام وياما سو قوة مبيدي نمود نتو ننجر ييتر منتن هيدنا ييتر هيدنا هوري مواسا نعمد فد بقتت سو نعماني ستوي أي نتو ثم يتعرض للمعيون مويد دارت أو فالو أو ماله ولا يكون الجد فيقول ما رأيت أقوى منه كون فنقل أتشي سو بينا تنتو ماي ولا أشجع كونكم مميدا يدقر أودو وند جامع ولا أكبر مميدا يدقر أودو مونت ولا أحسن مميدا يدقر أودو مثلا يوت تنفيا هلك أون هلكو المعيون موينون مو ناري أوتن ماي جول فو بين بيتا سوكوني dem sellele safa be biya enen bete ko sukuñ ay fara tubu ko jogini biya ko dum hulbinori wiide be wiide sukuñ alande hulbinori ko dum kala leñol ene jogini wiata ndeke wadde hay to go ngoda ko won ko bawli hen kala leñol ene jogini wiata sukuñ hal pulayo ko sukuñ jolfo be dem ewa tuba ene jogini be zi off ewa heddibe be selle safa heddibe ene jogini biya ndeke be ngol sira بسم الله وهذه الآية أورو آية نون تنفو أورو آية أمانفا ونند مسكون ينن أفان أنا نمور جاي إذا جاب دم سو جاب دم بنين بندل كي آية بيرك دفع جن واو wani noon tanfa'u kitabata wa qira'atan lil ma'yun sa jangi enen nafa sa windini nafa so neddo o nangama dum tan so wiyama ko balere tan tay ko ben laabi ko ben nangimo tan sa jangi ay tuude makko ummoto ya lawol makko sa windini mo talko wade bande makko gasi aya wa yakadu alladhina kafaru la yasbiqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaqulu innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin gasi so do nata so jangi tuude makko nata denga dey mujjay so deme fo nga defaral talibe ñaw denga ko woni non tan fa kitabatan wa qira'atan bil ma'yun fala tadru ay so do wadi dum yita nangaraade hay so ko paru paada al ala paru ala paadi sa jangi ay tude yasmaran so won to goni won ala wayma kulda foto mona fanan to tudde woni non wa in yakadu alladhina kafaru وإن كون في يكاد الذين كفروا أن دبا بين هفربين لا يزلقونك أبدبا تاتين دما في أبصارهم كتمت بين دار ما يكر بند بلا سدا حالا بلا جنا ولا بكدا إليه لما سمعوا الذكر بين القرآن ويقولون بين ويد حاسداغال إنه أودو لمجنون كو كانغال بي أودو كو جنغر القرآن كو كانغال وما هو الذي وناني القرآن إلا ذكر سوانا كو وعظ للعالمين ونند بند يمبي جنج القرآن هانغ تايبور بسم الله الرحمن الرحيم سورة الحق مكية آية كتفند جوي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كو إند الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله الحاقة درنغا التي يهك فيه ko ganduda ene jojje hen ma unkira min al ba's wal hisab ko yeddano to bangi ummital ko yeddano to bangi hasbore ko yeddano to bangi jobti ene jojje nyande hen wal mudhiratu lidhalika ko darga woni ko fenyinta dum mal haqatu kawise ko mawnini al hali darga allawi wa ma adraka muhammad ko andintuma anne mal haqatu ko woni mawnugol darga kazzabat thamud fenni leñol ni wieni wa aadun e leñol ni wieni be pennino bil qari'ati ko wiete darga be penni darga on aneni de wonno qari'a firata ko duddata ay ko duddata kulhuli mum bernde neddo ko wiete darga allawi fa amma thamud so tawi ko leñol wiete non fa uhliku ben kalkirama bi dariyete ha cango mango wa amma aadun so tawi ko leñol wiete ni fa uhliku be don kalki
rokkirama birihin hendu sarsarin sattulu sawtu atiyatin sabbu sakharaha li eti alayhi mabbe saba alayalin jammaji jeedi wa thamaniyata ayyamin balde jeetati jammaji jeedi e balde jeetati husuma de ganda ko debbo fataral qawma allazi hiya yimbe fiha e hundiha saraha e be pukki e be kalki sayibe ka annahu ada fikkabe elle kam a ajazu tabe poobe naklin tamarajo qayiyatin de ganda ko yonno e pukki so tamarojo hore mum fukki mana wayata ni kambe non be pukkoli ko ena tagi kambe heddibe be ngari Allah wi fa hal tara lahu bele an muhammad won ada yi'e mabbe min baa'iyatin keddi jawabu mum ko ala keddo todo ala wajaa fir'auna odo kudar ari wa man qablahu e ben adinobe wal mu'tafikat e gure annabi ludu ben ngardina bil khadi'ati e gofi golli golle bande fa asaw rasul rabbihim be gofi nelabe jommat fa akhadhum alla nangibe akhdatan nangand rabiyatin de ganduda ko sattunde alla nangibe nangande sattunde alla wi inna no mina lamma dagal ma'u tumane min amti ndiyam e dow kala hunde hamalnakum onon bibbe adama min dodi on e keceje baabiraabe mon min dodi on fil jariyati e laana ndogowa min joli heddibe be Allah wi badiri de do golle li naj'ala halakum bele min badana golle de wonande on tadhkiratan ko wa'azu bele odon baasa wadde golle de be bannode min kalki heferebe min dandi jube be Allah wi min badiri ko li naj'ala halakum tadhkiratan bele min badana on dum do ko wa'azu wa ta'iyaha bele ena reena de golle uznun nufu wa'iyatu renuru ko nan Allah wi fa idha nufiqa fi sur satawi Allah dundu wutta nafkhatun wutta go wahidatul wa yalawma yawmal qiyamati wa humilatil ard leydi ndi bamtima walla bamtama wal jibalu kaaje bamtama fa dukkata kaaje de kelama dakkatan wahidatan kelgol gotol wadama keltine kaaje de kelama gontinda jodi fa yawma idin on yalaw wada'atil waqi'atu min hen darba yalama mo leydi ndi bamta asama o bamta kaaje kela batta la jodi yen hen wada'atil waqi'atu yen hen darba Allahu akbar وانشقت السماء أثمان أو سيكو فهي أون أثمان يومئذ أون يلوم واهية أثمان أون جيام أمولي أي هود أون والملك جيام ملكا على أرجائها إبنجد أثمان إن تلو ويحمل إن رودون يلهن أرس ربك الأرس جون فوقهم دوم إكم ملكا جكالا يلهن رودتو ثمانية جاتت يومئذ on yalaw ñene her rondoto dankiki ko malaikaji jeetati in dondoto al arsi yawma idin ñane hen tu'raduna onon tagore de ngarde don wonande hasbore la takhfa allawi suudota min ko e mon khafiyatun ko suudi sirru gondo der berde mon ñene hen weejat allawi fa amma man utiya so tawi ko on dokkado kitabahu rokkira mandake mum holko wete mandake kayid maada sa rokkirama dum biyaminihi dokkiraado dum jungo mudum nyaam fa yaqulu so yi ko woni hen ko somo totte o wiye ha nange o wiye yimbe be ha kanko neddo o so tottama kayid o tottirama jungo makko nyaamo bandi ko ene ngoni sa'amat o wiye be ha nange oɗo kayit nange iqra'u jange kitabiya kayitam inni ndeke min zanantumi yarana anni no min mulaqin min kam mi hawri hisabiya hasbore am min kam mi dañi jam yewe kayitam o allawi fa huwa oɗo fi aishatin o moy ngura radiyatin jarlat hol on ngura fi jannatin e gese aliyatin de ganduɗa ko tawɗo hudufu ha ay junge mumen hono ɓesnoje ɗe daniyatun ko malli sa dari
darima hebat sa jodima hebat sa lelima hebat Allah wi'abe ton e der aljanna kulu nyame washrabu jare hani an odon newnana holko woni sababu bima aslaftum sabu ko bendino don golle fil ayyami e nyalawmaji al khaliyati ben nyalawmaji bennudi golluno don on gollanino jam on dañi jam hande on mala Allah wi abiyam ya'ishuna be ngurato fala yamutuna abadan be mayata ha cey ويصفون بكلتون فلا يمرضون أبدا بمنتا نيو هاتي وينأمون بنيموتون فلا يرون بأسا أبدا بمنتا يكليل هاتي يقولون كبولي أدونا كيدون دنيا غدو وأما من أوتي فتويك أون دكرا كتابه كايم بشماله جنغ مؤمن نانا هبري جنغ نانا فيقول أوي يا ويهيدي يا ليتني ها ويهيرم يو هانين دي لم أوت كتابي يانو تفتاك كايتمو ولم أدري من ديمي أنني ما حسابي أكون حسبوال يا ليتها هانين ما يدي أدونا دي كانت لاتنا ما القاضية فتنير الغرلم تو أمي تلالا هانين ما يمي تو أمي ووسطا ما أغنى من دي نفاني أني قا أمالية جودم دي نفاني حالك أني حالكي قم دي سلطاني يا دولم دي كالكيما من دي مي بوارما حالك أني سلطاني حالك حالكي أني قا أم سلطاني يا دولم دي كالكي كم Allah wiya oto hebbina ma haalaade heewi haal Allah wiya malaikaaji khuzuhu nangeemo faghulluhu lonko jinemo mbade gejjelle daane makko summal jahim jeygol ene wiye ni salluhu Allah wi nannemo he so on nannimo summa fi silsilatin retti ceenuji di ganduda zarquha njuuteki mumen sab'una zira'an ko capanɗe jeeɗiɗi dira taw ko dira malaika wala dira net dira malaika non ɓuri aduna hewde dira malaika ɓuri aduna mawnude capanɗe jeeɗiɗi non dira malaika ɗin ceeluji piilete e nato o jeygo ibnu abbas o wi fatadkhulu fi duburihi ceen o nannire caggal makko o tukraju min mankharihi ceen o yaltinire hinere makko wa qila 70 zira'an won wiɓe ala ko capanɗe jeeɗiɗi dira kullu zira'in 70 ba'an wiyama kala hen dira ko capanɗe jeeɗiɗi ñayi kullu ba'in ab'adu ma bayna makkata wal kufata kala hen ba ñayi ɓuri hakkude kuufa e makka wo ɗum ɓuri ɗo e kodduwar ñayi goto malaika ɓuri ɗo e kodduwar ñayuji capanɗe jeeɗiɗi dira goto capanɗe jeeɗiɗi dira noon ceenuji ɗum aɗan toon fa nde ko boya waɗata وقيل 70 زراعا كل زراع 70 زراعا وياما capanɗe jeeɗiɗi dira kala dira kadi capanɗe jeeɗiɗi dira وقيل ليس المراد بالعدد حقيقته ولا دموار limani nde wona haqiqa mum bal huwa kinayatun an azbiha wa duliha sabu kabu wi law jumia hadidu dunya ma wuzina halqatan minha o wi jandangal jamɗe aduna pop wona yi ceenu saret de on ji ceenu saret o wi jamɗe aduna ɗe fof so ndemti wonata longdu woturu e longdi ceenuji jahannam jamde aduna e mum so ndendinama wonata longdu woturu jawel gotel wona yi ceenuji sarina werne ngel jawel gotel wonata ajarana Allahu minha yo Allah dando ene ono bone yo Allah dando ene ono bone Allah wiya 70 zira'an faslukuhu nannemo e mum nannemo hen caggal nde o nanna jeygol ɗum kadi o waɗe e makko sabu innahu oɗo kuɗaɗo kana o laatinoma la yu'minu billahi o gonɗinano Allah al azimi mawɗo Allah moƴƴo mawɗo o gonɗinano ɗum te wala ya huddu o hirjintano ala da'amil miskine ñamminde miskine
فليس له اليوم على نام هند ها هنا دو حميم نيالم بيرو سهيل نيالم بيرو هند على ولا طعام على نام دو نيام إلا من غسلين سو وانا مبرد نات جيغول انوي جهنم مبرد جالتوجي فولكي ماب ko dum woni ke be jartato la yakuluhu nyamata dan de don nyam illa al khadi'una sawana wofobe Allah fala usimu alla wi mi wodri bima tubsiruna ko jiyato Allah mi wondiri ko yimbe darata wa ma la tubsiruna e ko on jiyata innahu odo qur'ana mi wondiri la qawlu rasulin karim wallahi do kongo nelaado teddudo to Allah wa ma huwa qur'ana wa bi qawli sha'irin ko kongol nalanke qalilan faqi ma ha woro tu'minuna ko yimbe wala bi qawli kahin wallahi qur'ana wa na kongol wad qalilan faqi ha woro ma tazakkaruna ko don bacco famɗide qur'an tanzil ko jippogol min rabbil alamin ummarade jeede dum walaw taqawwala satawino non fefini non alayna edo amen nelaɗo o so fefini non ba'dal aqawini yogay konngudi ɗi o haalantuno on sanna ko fefini non wallahi la akhadna minhum min nangonna makko lefte min nangira bil yamini sembe hatta summa laqada'na minhu amin tajanna makko alwatina dadol dane o maya kono no o wadani dum fama minkum holko hebi on fama minkum ala emon onon beedo min ahadine goto haajidina mo ene hada dum ala emon kado dum mami waddum te kado wala innahu o qur'ana la tadhkiratun ko wa'zu lil muttaqin walandi hujjar wa inna minat la na'lamu minan kun andude anna minkum ene mon onon yimbe be mukazzibina be ene pen wa innahu qur'ana la hasratun ko nimsade alal kafirina hefede be sinyi jango yawmal qiyamah wa innahu qur'an la haqqul yaqini ko gonga mo ganda ko jananaado ko gonga gonowo qur'ana ko biya ko haala ko fuko ko wonata fasabbihi sunnu an muhammadu bismi rabbika inde jome al azim maw bismillahi suratul ma'arij simore de ko non de wete makkiyatun aaje de ko capande nay e nay holko woni sababu aya o ko kefaral gotal ne wi harsu bun nu'man le rasul sallallahu alaihi wasallam wimu wi onani tan hefere bi o be bi nen onani hefere bi ne la Allah wi man kuntu mawlahu fa aliyu mawlahu kala mo gonmi khalifa mum aliyu ko khalifa kanko ne onani kan hala o waddi ngelo makko faja o ari hatta ana kharahilatahu hawa jismi ngelo makko bil abdahi ena de makka o wi ya muhammad amartana anillahi an nashhad ayamiri min to Allah yo min ceernu an ko woni fi la ilaha illa Allah deweteɗo e gonga ala so wona Allah wa annaka rasulullahi wonde an kane raɗo Allah faqabilnahu minka min jaɓi ɗum e ma fa anno hajj jamirɗa yo min kajju faqabilnahu minka min jaɓi ɗum e ma wa anna suuma shahru ramadana yo min kor lewru korka fi kulli amin kala hitane faqabilnahu minka min jaɓi ɗum e ma thumma lam tarda hatta faddalta ibna ammika awelaka ɗum bo fo ha ɓurɗa ɓi yumma o e dow amen ɓi bamma o afa hada shay'un minka ɗum ɗo ko an tan haali ɗum am min allahi taala walla ko Allah yamiri ya haal فقال النبي صلى الله عليه وسلم نلادوي والذي لا إله إلا هو ميوندري دوتede gobe ala so wana kanyum o ma huwa illa min Allah wallahi ko biimi kala mo gonni khalifa mum ko ali ko khalifa mum ko Allah wi non o do harsi o wi allahumma in kana ma yaqulu haqqan joma an Allah to tawi ko muhammadu haali ko gono ko animi fa amtir alaina hijaratan min as-sama tabitu anan hayr umma hadu asman mayde ngen anido mi warto tan ma importe kanko mo fasiro fa wallahi mi wondiri Allah ma wasala ila naati kanko o do kefero bino non o yettaaki ngelo makko hatara ma hullahu bi hajari ha Allah yeddi mo hay ha ndefa waga ala dimagi ha ne yenen ngandi makko fa kharaja min dugri yaltir caggal makko maydi ngi non wana wino ko o may kis الذي سأل نياجي منون سائل نياغوتو بأذاب التواجين إن جنا للكافرين ونند هفرد
ليس له ألنا لفتدي دافي دنيا وسا غري ولا ليس له ألنا ما كانكو بيدي لفت غار اوسا اري ألنا ما دافي دنيا من الله أمراد الله سل معارج جم نبرد تعرج الملائكة ملائكة جن نبا والروح الملائكة بيد جبريل نبا إليه فيوديمو أن تلين جميروج الله في يوم أن يلوم من غندا كان لاتيما مقداره ولا كان أن لاتو مقداره فد يلوم أوسا توي أري يلوم أن لاتو 50,000 سنة فد دوبي وجناجي تبان جوي تبانج كفر يلوم أو ويرهمو يلوم أو جوتي تيمو كونو دوبي وجناجي تبان جوي فأما جولدو يلوم أو فو جود wayata mun kono julde waktu tan julde tous parten no wayata mani non tan yaram o wayata Allah wi fasbir mun sabaran munyal jamilan ngal ganduda ko jongal innahum sabukambe yarawnahu ebe jiya lefte de ba'idan en ngol Allah wi wanarahu minan en ngel gariban ko balli yawma takunu sama nyalama mo asaman o do mo jida lati kal muhli o mo wayno digi dere godron walla no kalis taynado wata kunul jibal kaajeleede jida de lato nyane hen de baya kal ihni e da bayno tefe anani de de ganda tappade hendune wada dumen wala yasalu nyane hen namdota ko hamimun nyallam bere mum hamiman nyallam bere hay goto nyamdota ko alhaali goddo on an no baada hol alhaali ma ala goto koy sohla mum Allah wi yubassarunahum ebe jindira e mabbe yubassarunahum ebe jindira kambe koy mabbe yoga mabbe je ko yoga be gandodira ko be kaldata jiyane be biya ide wori fama julti ha Ablaye Sayd kono non haaldede alade goto fo de so tawi e ummital wadi sa yimo ganduda adanda kay o tigo kay o kay ko idi tigi wondo kono non kaldigal ala non to gummida hoto gondoda adum ala e ko yaadu sa yubassarunahum ebe yindira e mabbe alladhi yawaddul mujrimu nyade hen kefero yidat law yaftadi hanina sotima min azabi yawma idina lafta on yalaw o softoro dum bi banihi bibbe makko wa sahibatihi e jom suudu makko wa akhihi e mini ko walla mawni wa fasilatihi e gorol makko allati no gol tuwihi gol o tapporno dum so toñama bande en hoccannobe tugaaje be balluma ben nyene hen ada sotorobe min adabi yawma idi lette on yalaw biya al nanganam be piyedo na mayre ngarde be ngoppaade nyene hen o sotoro wa man fil ardi jami'an hanino kanko jeyi kala ko woni leydi fofo o sotoro summa yunjihi pour Allah dandam pour so wadi dum ha gasi Allah dandam Allah wi kalla ada dada kalla guftaka kalla guftaka wana non innaha jeygol gol lawa ko ni ngol wiete ko dulbittongol e dow kefer kangol jeygol lada nazaatan kongol ko wol nguru neddo lishawa pour ha benda so yama so neddo o naati jeygol ngol tan jarra neddo o naati jeygol tan nguru ngu nyortot e do tewgol andi dum buri mus nguru so tewi ko asumi e tewgolu kay so tumi buri mettude ha Allah wi kangol jeygol ngol tado ngol noddata man adabara ko on dunkido wata walla runkiti galimana wa jama'a rindini jawkal mum fa aw a reeni jawkal ngal tottata en haqqe Allah ada lima jawdi tan ada mofta a tottata haqqeji Allah a askata a jokkata enda koni innal insana neddanke de ko kholiqa halu an o taga ko gufu gafa neddo taga tan ko gufu gafa hol ko woni gufu gafa neddo mo ganduda jam hejaane mum so heewi burtat so bone heewi burtat neddo hay hunde hejaane so dañi jam burtat so burti tan haabat so dañi bone kadi haabat ndeke neddo hay hunde hejaane mum khuliqa halu idha massahu sharru so memi mo ko wiete worode tan jazu'an ko jangotodo wa idha massahu alkhayr so mojjere hebimo tan ewa manu'an so dañi jam tan manu'an o hada kala ko haqqe Allah baddido do makko o hada dum
إن الإنسان خلق هلوعا وتغامة كو جمجتوɗo e sattude reeɓude e famɗude muñal e wawde sattu e wawde hadde jawdi e yaacade ko ganda hanani ɗum tan neɗɗo taga innal musallina so wona juulɓe alladina no ɓen hum kañumen ala salati ɓe juulde mumen da'imuna ko duumiɗi walladina ɓe ganna ɓen fi amwalihim ene jawɗele mumen haqqun haqqe ma'lumum gandaɗo asaka lissa'ili warande garɗo ma ene ñaago ene rokke hen wal mahrumi kaɗaɗo ñagare kadi rokke walladina e ɓen ɓe ganda yusaddiquna ɓe ene gonɗini bi yawmi dini ñalawma juddu walladina hum ɓe ganda kañumen min adabi rabbihim e lefte joomum mushfiquna ko hulo inna adaba rabbihim ay lefte joom maɓɓe gayru ma'munin ɓe gona hooliɓe jippogol walladina hum ɓe ganda kañumen li furujihim wonande farjiji men hafizuna ko renoɓe illa ala azwajihim so wona e dow suddiɓe maɓɓe aw ma malakat aymanihum walla ko jeyi ɗum ñaame maɓɓe ko wayra horɓe maɓɓe fa innahum ɓen kam gayru malumina gona ñiŋal faman ibtaga kala mo ɗaɓɓi noon wara a zalika kala mo ɗaɓɓi mo wona joom suudu mum kala mo ɗaɓɓi mo wona korɗo mum fa ulaika ɓeɗo humul aaduna ɓe mbiyete yewtuɓe ko dagui fewde ko harmi walladina hum ɓe ganduɗa kañumen li amanatihim wonande koolaɗe ɗe kolnano wa ahdihim e aadiñumen ra'una ko renoɓe walladina hum ɓe ganduɗa kañum bi shahadatihim seedan fagol mumen qa'imuna ko darani ɓe cuuɗata walladina hum ɓe ganduɗa kañumen ala salati ɓe julde mum yuhafiduna ko renoɓe enen juula e waktuji allah wi ulaika ɓen fi jannatin ɓe gone aljannaji mukramuna ko teddinaɓe fama lilladina kafaru holko heeɓi ɓeɗon heefereɓe qibal aka wonɓe sarama an nelaɗo allah muhdiina ene puttini guite anil yamini ne jooɗiri banggue ñaamo wa anil shimali to banggue nano ma ene jooɗi ɓene jooɗi banggue nano ene mbaɗi usine dente ha ɓeɗo holko heeɓi ɓe eɓe mbiya e jalkidde julɓe ɓe eɓe daara ɗumen ɓe mbiya julɓe ɓe la in dakhala haula il janna wallahi ɓeɗo so tawi naati aljanna la nadkhulannaha qablahum ɓene mbay wasde ni so ɓeɗo naati aljanna minen gartoɓe naatti ɓe gona wiide noon allah boni ɓe penata qala ta'ala allah wi a yaɗma'u kullu mri'in beele ɗaminto kala neɗɗanke mum e maɓɓe an yude kala nde nannete jannata na'imi aljanna mimi jawabu ɗum kala ɗum ala nadde aljanna a gollanani ɗum wa ada nata innano min khalaqnahum min tagiɓe kamɓe ɓeɗo heetereɓe honno min tabruno e adiɓeɓe ko wona kamɓe mimma ya'maluna e ko ɓe gollata tan fala ɗuma'u bi dhalika fil jannati wa innama yudma'u fiha bittaqwa wona aɗa ko a waɗa welma mbiya ko aljanna ɗamintinani aljanna ko tawa huuli allah mo hulani allah nata aljanna ala koy mo hulani allah nata aljanna famide neɗɗo yo gollan allah neɗɗo gollanta ko allah gollanta hoore mum faman lam yastakmil bil imani wa da'ati mo timminani gonɗingol timminani ɗoftagol walam yatakhallaqa bil akhlaqil malakiyya tawa o jogaki jikku maleka lam yasta'idda li dukhuliha oɗo heblanaki nade aljanna ɗum woni jimo o wi ya khadimal jismi ehima liggantoɗo ɓandu kam tasqi bi khidmatihi wi ko tampanɗa ligganade ɓandu a faami an liggantoɗo ɓandu a tatlubu ribha aɗa ɗaɓɓa gañari bima fihi khusranu ko ganduɗa perte ene mum ɗaɓɓata gañari ko ganduɗa ko perte ɓandu ko perte ɓole goni hen in had ila ruhi saɗa yaaha rundu few e ruhu wastakmil timminoro fadailaha ɓure ruhu fa anta birruhi la bil jismi insan fa anta ay an birruhi ko sabu ruhu gonirɗa insanu neɗɗanke la bil jismi wona ɓandude addanma wonde neɗɗo ko ruhu so ruhu iwema a wonta nen won neɗɗo sa yi neɗɗo woni neɗɗo ko ruhu wona ɓandu
don jiada forna don foppo ay hasu bubu juule ma loto da biya hada adde mikoro an ko to bangi ruhu a wandaka a rewata Allah a toppita ko bandu yondu tan comti jodi tan nyamde welde tan yo bandu da tan to Allah to ala ton haaju ganda de a huyi a ha ngama fa anta bir ruhi la bil jinsi insan allawi fala ubsimu mi wodiri bi rabbil masharidi jeydo funne ngeji wal magharibi jeydo hirne ngeji inna min laqadirura allawi mi wodi e min katta ala an nubaddila min gostito khayran minhum urbe wudde mabbe kambe beedo min gittabe do habe laab min gadda tagore wonde Allah wi dum ne newani wa ma nahnu wanani minan bi masbuqina ko min dadetebe Allah wi min donkani wadde dum fazarhum woppube yakhudube jumpa e penale mabbe wa yal'abu fijido e aduna mabbe hatta yulaqu habe kawra yawmahum yalawma be allazi on yu'aduna mabbe fadana allazi yawma yakhruju yalama mabbe jalti min al ajdasi e voble siraan e yawde ebe jamobu ebe noto yo Allah sa yibe ne be jaccorto ka annahum cikkatabe ni ila nusubin ko fewde jalangeji yufiduna be jaccoto allawi khashi'atan ndiya ene hol absaruhum gite mabbe tarhaquhum ene naata e mabbe pular o ko ene mewo e mabbe riddatun ko wiete koyar allawi zalikal yawm on ma nyalawma allazi woni on kanu mebe latino yu'aduna e fadana suratu nuh simore de ko non de wiete aywa ayde de ko no gas e jeenay walla no gas e jeetati ayde de ko non de non de poti bismillah ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah andi kambe beedo wiyama adi nelede e heferebe fof adi nelede e heferebe fof e hadde keferu hadde jalan ko annabi nuhu li anna shirka inma hadatha fi zamanihi rewde jalan fuddi ko e zamanu nuhu wa amma ma qablahu ko adi annabi nuhu falam ya'rifu ibadata ghayri llahi sahta yumaru bi tarkiha ben ganda rewde ko wana Allah takal jamile yo ngop ko ganda ko andunobe rewde ko wana Allah no wodi ko ben jamite yo ngop wana ko adinoma ko dum ala allawi innanu minan arsalna minan kay min neli nuhan annabi nuhu ila qaumihi fewde yimbe mum min neli nuhu ila qaumihi fewde an yimbe mum min bi an anzir qaumaka jeetin yimbe ma min qabri ko adi an yatiyahum ne arata e mabbe sebe ngon inani ko arata e mabbe azabun lefte alimun de ganduda ko musa kala o wi nde o yetti o wi ya qawmi e yimba inni no min lakum wanande on nasirun ko mi jeetino mo binun pennin do jeetingol an o ko woni sababu kongol gol o wi ubudullaha ngoti dine Allah wattaquhu kule Allah wa adiuni dofto de kam son badi dum yaghfir lakum Allah yaafo on min zunubikum hunde e bakkatuji mon Allah yaafo ويؤخركم ونعمنا وواسع لتدون إلى أجل فيود لجل مسمى إننا إن أجل الله أي لجل الله إلفتيد سؤنقل إنان إذا جاء ستوي لجل أري لا يؤخر نعم نتاك لو كنتم ستوي أن لا تلما كي تعلمون سؤنغندين كي لجل أمايد سأري نعم نتاك أنقل إنان قال أبي ربي جوم إني من دعوت قومي من دي من نبدي قيمبم ليلا جمع ونهارا إن يلوم مبدا نبدا مبدا ولا مفوفتاك جمع مفوفتاك يلوم كون فلم يزيدهم بيداني بدعائي ند غلام غل إلا فرارا سوانا دق لي منا وإني من كل ما دعوتهم قال ند مبلي تغفر لهم بل آن الله جاف دابي يو جعلوا أصابعهم بنان غوجه بدeli mab fi azanihim e noppi mabbe andi fedelu hejata e nofru fedelu hejata e nofru ko gulle kay ko gulle pedeli Allah wi ko pedeli kono fedelu hejata e nofru toujours Allah ene wada non o ma hala taw o hala taw ko jullu o halda dum fofof andi en bi ghaid wana ghaid pirtiru ko ko wete kuudi ko kono ghaid wana kuudi ghaid ko ngaska koko wadete hen ko dum wete kuudi
ko waɗete e gaska ko ɗum wiyete kuuɗe hakke ɗum wawde waɗede noon kisa gaska ha ko ɗum wiya kisa ɗum wiya gayi ɗum wonti ɗum kisa ha so wiyama gayi tan mbiɗen ko ɗum omo waɗa noon toujours kanko Allah omo haala ɗum anani ɗum woni jaaluɓe mbaɗa asabi'ahum gulle peɗeli maɓɓe fi azanihim e noppi maɓɓe so tawi mi noddiɓe mboɗa haalanaɓe haala Allah ɓe cukka noppi maɓɓe haadema ɓe nante aha wastaghshaw ɓe cuddo siyabahum comci maɓɓe haadema ɓe yiidemi wa asarru ɓe ñiiɓe keferu wastakbaru ɓe mawnikinima e gomɗinde Allah istikbaran mawnikinagol thumma refti innino min da'awtuhum mi noddiɓe jiharan dande dow mboɗo wulla mboɗo feŋñina thumma innino min a'lantu lahum mi feŋñinaniɓe sawtan wa asrartu lahum mi suuɗaniɓe haala israran e cuddo mi deeyiɓe kalmi mi haali dande dow فقلت بينمد استغفروا ربكم إن سند جومن غبي إنه الله كان لسيران غفارا كو جافتو سن بديدو يرسل السماء أسمان أو نلك طب عليكم من مدرار لكيغل دي ونو بجوئي مفد دو إساق بطبع ولا دو إشابات إني بطبع ريو أمد جبنتا ففف أنا لفهلكت أموالهم jawdel mabbe kalki wo mawasi wo jawori mabbe fu halki ɗum non wiɓe insina de so on insinima ma rewɓe mon jibin so on insinima ma toɓo ar so on insinima ma jawdi mon ɓultu ɗum woni ɗum woni istighfar ene nafa ɗe gueɗe fof sa duumima istighfar tan gueɗe kewɗe Allah rokkete ma Allah rokke ko ñamɗa ma Allah rokke cellal ma Allah rokke ɓesgu ma yaafe bakkat istighfar de ne nafa de mato ɗum de huɗaɓe ɓe Allah huɗi ɓe mbiyen gop wahabiyankoɓe ɓe mbi ko ren mbanno moƴƴani ɓe mbi wona ɓe mbi ko wirdu moƴƴani ɗi ko woni wirdu wona astaghfirullah holko woni wirdu wona allahumma salli holko woni wirdu wona la ilaha illallah so neɗɗo haɗima ɗum hoko jogori kujam so neɗɗo wima ya woppu ɗum holko rokkanma so wima noon so tawi a wona ɓoccode hoto haalde makko saɗa waawi hello tan sa wawa ƴattoɗa sa wawa mbiya yowol ko gadduɗa no sa haɗi kam ɗum kam yowol ko tokkuɗa so andi a wawa tottema haydara ganda ko kuuɗaɗo goppam haade ko kuuɗaɗo yo yalawol man ko ɗottoɗe so natti galle ma wara kanko toñma woni noon faqultu staghfiru rabbakum mbimi imsinoɗe joomon innahu Allah kana laatima gaffaran ko jaafotoɗo yursili samaa so on imsinima asaman o nelda toɓo aleykum won midraran e kewgol wa yumdidukum Allah ɓeyda on bi amwalin e jawɗele wa banina e ɓiɓɓe wa yaj'al lakum Allah waɗana on jannatin saddingaji wa yaj'al lakum Allah waɗana on anharan caali malakum holko heɓi on la tarjuna on jortota lillahi to Allah to waqaran ko wiyete ndenka holko haɗi on ndentata ko to Allah koɗen rentade waqada khalaqakum on jortaki to Allah ndenka waqada khalaqakum Allah non tagiro on aɗo waran ko on sangaji Allah tagima premieru ka toɓɓere o rutti o waɗi toɓɓere nde heɓɓere o watti heɗɗere nde hettere neɗɗo o woni neɗɗo o wuuri omo yaa haaju makko omo waɗa ko wela caggal ɗum o warma o so wiine wurtinma ko jeddirɗa sa wonano ɓoccode baɗɗo ni kay ɓuri hewde ko waɗi wurtinde kay ko galawo gotol tan wonata an kay sa wona ɓoccode ɗum kam yeddinani alam taraw beele on jiyani kayfa khalaqa Allahu no Allah tagiri sab asamawatin asamanuji jeeɗiɗi ɗibaɗan ombodiraɗi o ene dow o ene dow o ene dow o on jiyani ɗum ko gumɗa fof kam aɗa laara ɗum kam wa ja'ala al-qamara o waɗi lewru fihinna e nder majji kanji asamanuji ɗi pop walla asaman aduna o tan o waɗi ɗum nuran ko annore aɗa leera jamma jiya waɗa leela walla jaha haaji wa ja'ala shamsa o waɗi nange nge sirajan ko lampa kañum ɓuri lampa mum ɓuri leerde e lampa lewru degré leer nange ɓuri degré leer lewru degré leer nange ɓuri degré lewru ndu ay koode coynoɗa ɗo de ɓuri nange mawnude ɓuri lewru mawnude ko koode ɗe to goni fof woɗ lewru ndu woni ko o asaman o nange woni ko asaman nayyi ɗum koode ɗe ko asaman jeeɗiɗi dow mum jeeɗiɗi dow mum tonɗe ndu ɗe ɓuri mawnu fof asaman ene hawni ceer ko Allah andi no wayni
والله الله نون أنبتكم الله ولي كل أن ولي تقطع من الأرض إليك هل ولي دو تجي بامن آدم إليك ولي أن نباتن كون بوي ngol jibina ngol ha gonden ngonirden ni Allah wi humma yu'idukum fiha kanko woni dutto won e der leydi ndi wana taga don ko e leydi hen o ruttata on ngubbe don ton so ubbi on ton wo yukhrijukum kanko jogori yaltunoydo yawmal qiyamati ikhrajan e jaltingol wallahu ja'ala lakumul arda Allah woni badando on leydi ni bisadan bertete no kom matalani Allah wade non hen ada lelo sa welama njod Allah wi wadi non ko li tasluku minha mbele nan non e leydi he subulallahi fijajan jaaj en mbeta beddaji jaaj ada rewa hen otoji ndewa hen yimbe ndewa hen qala nuhu wi rabbi jomam innahum bedo asawni ngofi kam yimbambe ngofi kam de wattaba'u les bebe wattaba'u burbe wasde be ndewi burbe lesdude be ndewi mallam yaziduhu mo ganduda beydani dum maluhu jawdi mum wa waladuhu beydani dum besmu mum illa khasaran sawara parte e bewre e mutte ay beedo wasbe be ndewi koy albudi be jawdele mon beydani dum so wana kefir andi jawdi so fewnan tan bonnat dum woni sifa jawdi kala de jawdi are juude ma tawi ka pewdo beydoda ko fewde tawi ka kuuda tan beyda kuudede hayda beedo non be ndewi ko mo ganda jawdi fewnata mo jawdi bonnata ko ben beedo ndewi kadi ene jogi e sifa so ceerno so annabi so ari e nokku o wonata malado wule ko patara ngebe aldudo be ndeway makko haysa ka daboto sa are nokku so tawi patre ngebe ngari mata otoji ne ngarata miskirebe jogido ujunere ko tan ara wi'a wonon deke wana net kono so tawi ko jom wutteji ceeki den tan ngarata dum a hewata kilenebe so arena be mbiyata ka wawa haydara kono so tawi ministère gari député gari so boyi anen directeur consona cos gari so boyi tan liggoto no do banque ara so boyi tan gadi postier ar ha musie ar an kadi gumiye ar an kadi miskine be ngarade an kadi on sa kewa kilene so tawi kadi be celi mamam tan feere ma boni non non annababe ko non be nelete ko patra ngebe so patra ngebe jebi Allah tan heddi be jaba de wonno kadi min jogi ko balli ko ay ko Allah ko ene wodi kono ne wodi ko Allah ko ene wodi kono ene wodi tawde ko ma yanata aljanna ayida mayde no ndeka ayata ayato ndeke dum ayata so tawi joni wi'ama hul Allah nata aljanna ala ko defda odo wi Allah ala ujunaji nani joni tan sa rena ton pata barme yo neybuta ha tada andata paada ko dum annababe non kala calido so tawi patronge be celi tan heddi be calo dum woni non kanko nuhu non patronge be celi Allah wi kambe lesbe be fonnobe jabde be wattaba'u man lam yazidhu be ndewi mo beydani dum maluhu jawdi mum wa waladuhu beydani dum ismu mum illa khasaran so wana perte wa makaru mawbe be pelji makaran feere kubbaran mawde no feewi holɗum be penni nuhu be lorni dum be lorli kala dewde nuhu wa qalu kambe be biyani lesbe be noddi ben be bi dumen la tadarunna alihatakum wato ngoppe Allah be mon emin ngare gay Allah be tawdo ne babira mon tanya wonde yobe to ngoppe be di wala tadarunna hoto ngoppe wuddan jalang wiete non jalang ne wiye wuddu hoto ngoppe on wala suwa an hoto ngoppe jalang ne wiye ni wala yagusa hoto ngoppe jalang ne wiye ni waya uga e jalang ne wiye ni wa nasaran e jalang ne wiye ni dum ko jalangeji mabbe to latli non wana no jalangeji ko inde yimbe wonno wuddu e suwa e guusa e uga e nus e nasru ko yimbe mbiyete non yimbe be ko rewannobe Allah no feewi burnoode be wawde rewde Allah ala joni non koy juma hebe gonno kala e mabbe maydo be desina be mbada dum portele be mbada dum e juma he se be jidum ciftoro de wal Allah be beydo ko rewde Allah ha yimbe be fo may patron ha rewannobe Allah be may halaabi joni non juldannobe mabbe may halaabi heddi dibbe mabbe cukolon ganda ko beedo holko badira do
ngari tawi porteleje ne ɗon kono ganda porteleje baɗaɗo ɗo holko waɗiɗe ɗon iblis ara e maɓɓe ɓe natti kadi hay rewde Allah ɓe ganda saabu annabi ɓenni annabi goɗɗo arani ɓe gandano ɓe ndewrata Allah ɓe jooɗi iblis ara e maɓɓe wi neɗɗo jotta ko ala ko waɗi on ndewata Allah ɓe mbi ko min ndewata wi on jiyani ko babiramu ndewanno ko nan nder juma to on jiyani ɗe porteleje wona ɗum ɗo babiramu ndewanno goppon ndewe ɗum ɓe mbatti rewde ɗum ɓe mbatti rewde ɗum enati ɗum woni noon joni noon de annabi Nuhu nehalande nela ko yoɓe goppu ɗum yoɓe ndewa Allah goto baɗɗo ɗum joni noon patal wiɓe noddi miskineɓe oto goppede ɓeɗo babiramu ndewanno ɓe tanirama ndewanno kala mo goppuɗum wonta hen wonta nokkuɗo sang maaro kala mo goppuɗe wonta hen ɗan sang maaro Allah wi waqad adallu ɓe majjiniri jaleŋeji ɗi kasiran ko heewi yimɓe wala tajidi zalimin jalal noon ɓeydata hefereɓe illa dalalan so wona majjere jal ɓeydanta neɗɗo so wona majjere Allah wi mimma khatayahum walla mimma khadi'atuhum Allah wi ko huunde ko sabu jaleŋeji maɓɓe ɗi ɗum ɓe jolda ugrigu mimma khatayahum hunde e jaleŋeji maɓɓe ko hunde e jaleŋeji maɓɓe ɓe jolta walla khadi'atu ɓe jangin meɗen fof ne selli sa wela mbiya khadi'atuhum sa mbiya khatayahum to banggue qira hafsi qira asim riwaya hafsi Allah wi ko ɗum ɗo ugrigu ɓe jolta Allah wi fa udkhilu ɓe nannira naran jeygol ko rewde bakkatuji rewde banandeji ɗi ko ɗum ɓe jolta ɓe nannira jeygol falam yajidu lahum ɓe dañani wonande ɓe min dunillahi ko wona Allah ansaran mo en haɗa ɗum Allah wi min yooliɓe min nanniɓe jeygol te kaɗow ɗum ala wa qala nuhu wi rabbi jomam nde nuhu hankande haalaniɓe waajiɓe ɓe celi noddiɓe sunde noddiɓe weñje ɓe celi duuɓi ujunere manqueɗo duuɓi capanɗe joyyi Nuhu ne noddaɓe fewde Allah o dañani sowona capanɗe nayanere ɓe piimuɓe ɗeɗɗimo mbaɗi hunde fof ɓe aduna kala ko pori ɓe mbaɗimo kono hay hunde so ɗiftira wiya ko joomam yaafo ɓe ganda ko mbaɗata ko o andi hen hankanti o wi Allah mi tampi anni maghlubun fantasir hankanti mi tampi koy ala fof komi waɗaka mi waajima jamma waajima hankkandi eɓeni mi ɗaldi on joni mboɗo ñaagui miɗo jogi kalan minen ali haal o wi la tazarunna la tazar alal ardi mboɗo ñaaguima hata woppu e leydi he minal kafirina e kefeero dayyara neho hay kefeere goto hoɗo e leydi fof yo mayki so wona capanɗe nan jawɓe laana kala ko wona yoolima aduna mum das innaka sabu an Allah in tadarhum sa woppi yudillu ibadaka ɓe majjira jiyaɗe te wala yali duuɓe jibinta illa fajiran so wona fajiri kaffaran jeddowo Allah rabbi joomam ighfirli mboɗo ñaagima noon an Allah yaafon woni walideyo jaafoɗa nena jaafoɗa baba mbiyam wima koye bana ko jiiɗi woni man dakhala bayti e kala naɗɗo gallam o e kala naɗɗo jama am ka mu'minan tawde ene gonɗini Allah mboɗo ñaagima an Allah jaafoɗa wolil mu'minina jaafoɗa dendagal julɓe pop ha darga daro wol mu'minati e julɓe rewɓe ha darga daro kono wala tazidi zalimina hoto ɓeydu hefereɓe kam illa tabaran so wona halkare sadaqa Allahu al-azim fatiha salat al-fatiha